kon fof wona. Mi faala anndude noon no feƴƴiri noon, ɓay miɗo anndi kaali Siina mo. Ko goonga hannde ɓe naɓii mo kaso. Lan anndi noon piiji buy ko min fewjani ɓiɗɗo an o. Haa o rondi o ɗo. Miɗo. Kono mi faala ya yewta no feƴƴiri noon si tawi woni an a anndi fii mum. Miɗo fus mi annda. Mi annda hoore, mi annda koyɗe. Fus mi annda. Ko mi haalani on ɗo wo, haray mi feni. Ko goonga, min e kadi meɗen weldi. Kono ɗum ɗo, si mi inni on lan anndi fii ɗum ɗo, haray mi fenani on Biro, min tigiri miɗo ngalɗi. Min tigiri no yiyoto no mi yiiri on ni ngalɗirɗo. Biro min kadi ko ni mi ngalɗi. Fus mi annda. Fus. Ɗum ɗo woni tun ko ngalɗini. Ɓe kaali Siina warataako. Ɗum ɗo en fof ɗen hoorino mo, kono ɗum ɗo an on lan anndi jikku kadi mo mari. Muññe jonne Allah Biro. Muññe. Nani? Kono miɗo anndi ko kaali Siina e Bama kamɓe fijiri ɓe janndi. Ko Bama walliti kaali Siina haa o jombi. Si tawi hawri ɗum ɗo hewtiri tawi ko kaali Siina wonta sombo warugol Bama. E si ko debbo ukkindiri ɓe haa ɗum ɗo waɗi mi annda. Min won ɗo mi annda. Kono miɗo anndi ɓiɗɗo am. Ko Allah o lanɗo on tun laɓɓinata. Jonne Allah. Miɗo tori on Allah, Allah yo heɓu justice. Allah hokka en justice moƴƴo ko tawata ɓiɗɗo am on sonnoto e ɗum ɗo. Ɓay min si mi anndino ko laaɓi kon, si mi anndirino ma an a wolani la mi yaayno mi lanno. Mi annda min kadi Biro, ko mi haalani on wo haray mi feni. Muññe jonno Allah. Muññe. Nani Biro, muññe. Ko waawɗe wo, ko juulugol toranoo mo Allah. Muññe. Muññe, Biro, muññe. Muññe, muññe. Jaka ɓiɗɗo an on sakkitoray. Muññe, Biro. Jaka ɓiɗɗo an on. Muññe. Ɗo itte ittude wonki. Jaka ɓiɗɗo an on itta e wonki ma o tooñe fii itto wonki. Ah, mi jonnima Allah ɓay ko a waawi jonni. Awa hannde mi ngalɗi. Ndaaru ko ɗum ɗo ko geri men. E hino noon min mi annda, fof no anndi. Ko menen woni e jinndudude, no anndi miɗo anndi fof. Hara mi annda hoore, mi annda binndi. Alaa ko min naali mo yo selu o. Hakkunde e Allah. An, mi accay nanugol ko mi nani wo mi ara mi haalana ma. Sey lan haalande ma, c'est parce que ka goreejo an. Miɗo anndi ɗo. Ka goreejo an. Kono mi haaliranta ma. Est-ce que la yaade mi haalna woɓɓe goono toon? Kon ɗo mi haalande. Donc laisse tomber. Sa yiɗa kadi inna lan e tigi tigi on mi yiɗa ko haalanta lan ko ma tigi gon. Haalande anndi ko Ah, anndi min a moninay lan trop. Ka woni radio am. Billah wallahi min welta lan. Hakkunde ala tuma wosi ko mi yarta min lan haalande. Ko ɗum waɗi kadi? Muñño. Kare ka woni radio wala. Ko ɗum kadi waɗi? Muñño ɗa ande ɗa wela lan, ɗa ɓura lan douche. Ande ko ɗum waɗi nder pe. A wela lan. Mi haalano ma goɗɗum ka mi haalnano ma. Mi haalnano ma fii hakkunde Kadi e Bama. Mi haalanano. Hee. Yedduɗa ka mettuɗa yiide. Aduna. Mi wuɗa lan mi fenay. Awa hannde ni, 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 ni. Bama laatike fure. O maayi. Moodi Kajjatu Kadi on. On ɗo ni no siirete. Ko kanko ari tawdi Kadi e Bama ka ɗuma ka boutique. Bama no yande no wiyolde mo yoore ɗon. Ɓe ukkondiran ma ɗon o tufi o yaw maayi. Hey ka. Jamma on no welama. Hiɗa faala wonde a quartier ɗo? Selu kan haala si a nanani ɗa. Ah. Selu kan haala. An tun mi haalani ɗum. Hee, ko fii mayde wonɗen haalude e fii kaso. Mayɗo maayi, sokaaɗo. Hee, wata naada. Selu kan haala. Ko goɗɗo e ma wo hiɗa haala, kono kan haala ɗum selu kan. Fanku bude faami kino ɗa nanaali. Et puis ko honno anndirɗa on situation ɗo, min meilleur ami makko mi annda situation o. O yeeyi o wari fanku. Hunduko maako, ombugo sokaako. Pour la première fois, ombugo fii Allah. Ta goɗɗo nanire ɗum. Si a jaɓanii la. Sa jaɓaali noon ko an anndi. Ko an nanirte mayde hooreere. An. An. Ñande mi haalitan ma goɗɗum Allah lan. Ee, min numa ya selu kan haala. Sen no mari annde. Miɗo aani ko woni ga ko, kono miɗo aani fiyoore kadi. Miɗo aani ko wonɗa woni. Hein? Commissaire, commissaire. Moi, je suis commandant. Oh, désolé. Je suis commandant B10. Yaafe, yaafe. Faut pas m'appeler commissaire, commissaire. Awa, muññe. Tu es malade? Hein? A falana e waade? Ko woni ko e commissaire? Moi, je suis commandant. A faalana yawitagol pour ne rien. Min ni yo yaafo. Awa ko honɗum no faalɗa? Min ni ko moodi am mi faala yiidude, miɗo mari anndeeji. A wawata yiidugol moodi ma o ɗen. Parce que moodi ma est déjà condamné. Gasi kono acce tun mi yiida fii ɗum o, meɗen mari programme ko mi yewta fii mum, o walla la ni ni kam mi woni ɗon koye logement mi woni. Coupé. Jooni ko mi wonno e nder an, kono min mi gerta ɗum ɗo, moodi an no soka nder ɗo, waɗimo condamné à mort. Ni ni hay ko mi ñaama mi alaa heɓude, mi alaa fus. Jooni noon ko yo yaltu mo mari biyenji. Mi ndaara betike so walla ela mi heɓa ɗon geɓal langal. Ɗo e goɗɗum ɗo yo naɓude mo transfert gol mo nokku goo. Fii Allah. Hani ni hay ko mi ñaama mi alaa heɓude. Hay coggu sabunde mi alaa. Fii Allah mo mon commande walle lan. Fii Allah. Hannde tun awa. Awa mi wallete piyo goto condition no toon. Visite ka gendarmerie ga. Ko 300 000. Gasi. Awa ɗum dépose 300 000 on après. Jooni mi wannay on dépôt. Ko 300 000 visite. Onon mon commande. 300 000, ça c'est comme bonjour sur moi. On faami? Min mi jonna yo ko ɓuri 300 000. Ko piyum gooto tun mi faala yo waɗana kadi ɗon ɗon ɗon. E hoore on 300 000 on, si moodi a yalti, ko yo innu mo, onon taw wattu haala ɗiɗi e tati fus taw. Wiye yo waɗu signature makko, mo signe, fii yo mi hen, ma o haalana lan biyenji ɗin ka woni. Ɗo mari pourcentage nder ton, ɗo mari 30% e nder 100%. Mi hendo 70 on. Commissaire, va là-bas, va là-bas. Ono yiɗa taw. Mi inni, moodi, biyanji makko ɗi. Oui. Mari buuɗi goy. E nder ɗin biyanji makko, 100% mon ɗo mari 30%. 30%. 30%. C'est les filles 300 000, ɗin ko piiji pay koy non. Mi falaka problème. E Allah, mi falaka comptez problème sur ono yo signe tout, so signe ɗo mari 30%. Mi yanta. Je vais gérer ça. Ok, c'est, Eh. Sergent. 30%. Oui, chef. Envoie les malfrats là. Tout de suite. Vite. À genoux, à genoux. À genoux. Kaali Sina, ɗa e jam? Wowlu mo après, mi winda o sidi. Wona. Ɗo, ka woni Kaali Sina ka? Ha? Oui. Ok, ɗo, janngo ko lundi. Janngo men ara waɗugol transfert. Déjà, an ka condamné. A faami? An ko condamné à mort woni ɗa ka prison ga, mais a doit janngo yongo sinirte lundi à 10 heures. Ɓeyngu ma ari ɗo o inni wo dépense ala ton. E en plus kadi woɓɓe ne ƴantude mo to ñamaande, mo ñawlin to piiji. Mi annda ko woni problème familial ɗo mari ton quoi. A faami? Maintenant, ɓayɗa anndi a wata artugol hannde kadi ga yiida e makko. Mi faala hannde kadi ya winndu ɗo piiji ko annduɗa ko ɗa jogiti wona e compte makko. Ko fii wallitagol ma mi woni. A faami, ndaaren kadi piiji goo toon. Parce que mi yaalni ɓe yewtino ñande min mi aranta. A faami? Ka faamaani? Kaali Sina na do jattugol ma ma goɗɗum ko ya ɗum anno mi marana en ga wota perdu ha arta. Réponds-moi! Eyi, commandant, mi faami. Min, compte jani fof ko e bureau am ɓe woni. Ça, c'est impossible. Min kala ko mi naata ma, mi yaltina bureau am sini. Ɗo. Konte kon sari.